assalamu aleykum wa rahmatullah dunde baba adama on calminama goto kala inde mum e yettode muɗum o ko Yoro Sow voilà hande ko bonne nouvelle gandanmi on bonne nouvelle o woni holɗum série mo paɗanno ɗon gila ko boyi woni série mo nimso Guilli machallah inchallahu rabbi so jomiraɗo joom bawɗo o jaaɓi ma série o yalta premier épisode o ñande samedi le 26 août so yimi juuli takkusan ha pare woni 17h inchallahu rabbi épisode 1 nimso Guilli ma on jiiɗum e chaîne mon Fuul TV donc noon kala mo waɗano abonné yo ya waɗa abonné te so série o yalti mboɗo ñaagui on kadi gam no mbaɗa toon partage mbaɗon like kala ko weeli mon hen mbaɗane amen ɗum commentaire kala ko muusi mon hen kadi waɗane amen ɗum commentaire beele min mbawa oncide ɗum ha feewa ko onon jeeyi doole leygu ko ndiyam série o ko onon jeeyi ko pulagu jeeyi